Tufnde windiyankoɓe. Tufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Gollal Media waɗanta on yontere kala e oɗo sahaa. bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media, min calmini on min bismi mon e yewtere men Tufnde windiyankoɓe tawnara heblandon ɗum musidɗo mon Salif Tall e kala alhamisa so oɗo saaha heedi. ɗum noon musidɓe tedduɓe sikki ala min dokki noon aadi e yontere ɓenndude ma en gartu gam jokkude taro meɗen taw koye nder nde ɗo deftere noddirtede ɗam Allah adi ɗam dende taw o windi ɗum ko Alassane Muntaka Sall lollirɗo Dembel Sall. sikki ala goppirnoɗen taw ko taro meɗen ko ɗon ɗo Hamadal Mawɗo ummino gam hoccude e julde ko ɗon tan ɗo darino o wawi filtude o yani e leydi ko ɗon tan Sira e Hamadi Tokosel ko ɗon coynimo ɗo waddata e yande ko ɗon gari kay nangimo lelnimo e dow lesso makko goni e ɓosde mo ko ɗon tan woni ɗo jogorɗen jokkirde taw ko tara meɗen e ñalde hande nde. ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gollal Media kamɓe calsalte mum bisimilla mon e kettogol. Hawri e Sira yimo noddi Hamadal kamɓe ɗiɗo fof ɓe ngari ɓe naggi mo ɓe ngabbini mo dow daddude. Hammadi woni e ɓosde mo ɓoyani o watti fofirde hunuko ko gabgal lesgal tan yahata ina arta ɗaɗi hoore ɗi fof darima koyɗe makko e juuɗe makko ina buuɓi reyum ko heddi fof ina wuli jaw. joni pofali makko mbatti woɗɗodirde fof deeƴi haydara dillani o natti dillude o dillani kono yille koko gasi. Hamadal ƴetti jungo mum fawi e ɓernde makko hay batte tinani o fooɗi jungo makko o ɓoddi haydara dillani o fawi jungo makko e tinde Hammadi Mawɗo o tellini les o heli gite mum o forti koyɗe mum o woni e bosde. Sira wimo baba yehidey o dimbi hoore. Sira yiɗe wullude o harti ɗum o wimo ƴew miñe o darta ko miñe so tawi an a tinnaki tan o tampat o loroto. Ina muusi kono wattu hakkille maɗa e takko miñe tinno ngat ɓernde ma hoto woyi. Sira tinni ɓernde mum momti gonɗi mum dari e damal o soyni takko miñum ina ɗowi baba mum arɗo eɓe keño no feewi o tindi e mabɓe o mabbi e takko o fooɗi mo o hoolimo o wi takko baba yehi arɗo marɓi e leydi ɓe gotta ɗum. Takko e Sira hay goto e mumen woyani goto hen fof ina wiya so woyi tampinat goɗɗo o goto hen fof ina usra mette mum ina falo bojji mum woto goɗɗo o tampude. Nde wonno o wayaka ko ma yeyna tan nde worotini tawi Hamadal Hammadi Coyri Ceerno Jabbo Samba Hawa ko woyel en lootimo kasnimo ɓe mbi tawde hawri koye aljuma ɓe pandoto tan ha juule so juma juulama o wirne. Hammadi Coyri yehi faynare telefinoy Samba o heɓani ɗum o woppi nulal yo on haalane aljuma juula. hande juma o faadi nde tawno gure saraji ɗe fof ko ɗo juuli mbere kawra e wirwirnde. Hammadi dooƴi hay goto heddaki ko Ceerno Muhaji julni ko jaalal mangal e diwan o falnde nde fof ina hormimo ina ittanimo geɗal. Nde tawno Hammadi koko fewna gila subaka ko julgol tan heddi sappeji ɗi pewna yimɓe dari waɗa gori gori hakke gori nogas pawɗi. Ceerno Muhaji wi ko jiyaɗo Allah gorko juulete kala bawɗo duwaw o yo wat ɓe mbawaɓe yo mbi yo Allah yurmomo yaafomo kanko e mayɓe julɓe
kala mo rewanno hunde lajal timmi yo jomum addudo walla haala no rokkirta besngu makko kala dewowo mo hunde yo haal besngu makko yobado walla haala no yobirta gelaajo wi ebe nyaagi yafuya min dey omo rewami ujunnaaje didi so en kooti galleji joni komi gaddowo yimbe hewbe mbi omo rewa dumen kalis fof poti ko yobobe hay goto wiyani ina rewa mo so wona tan gayna ko nay mabbe wi so lewru mayi ko den o hanno rokkude dum jobdi mum amadal wi kala mo o rewanno min jaafima kala dewowo mo nyamande yo ar mi yoba dum so mi hoti joni o jula hamadal gelaajo samba hawa ko woyel e kawuri belni goski yimbe fof bayi ba mule be tawi ngaska asama yani be nawi moto ngaska makkoto ceerno jobbo didi e nder ngaska he hammadi falna nange do de bagga e makko palal jimna e makko ngaska kamira lesdi sakka gudde de fof cukka nde peluji kocca lesdi corta fawa e dow makko ha wadi tiwallere ko do hammadi mawdo serti e wurbe halabi cer tawtoy maybe ubbobe ndumti paati galle makko hade duwa wadete ardo wi wonko yide halde wi odo jiado Allah jaado ko minen dido tan keddino e fedde amin heddibe be fof jehi hande mi heddima bajjono Allah o deji ko juuti haydara dillani o wi tawde mido miji kono wi mako woppata kam ko gonga tan cettotomi e makko sibo hande ala gondo do burdo mi andude mo min gurdi duubi cabande jeetati e nayi walla joyi mido hecci mo non lebbi seeda min dey gandir momi tan ko wonde juldo dewowo Allah jokkowo endam njurum dero kanko non hande o hani tan ko yettanede Allah o hanani fof wayede ngam ala fof ko Allah wadanani mo e mojjere Allah junnanimo duubi cabande jeenayi ngakkudi seeda ko munyanede sinna kudum bubu minyi ko danyo yettad Allah o serti e tampere gile bibbe makko naati ladde ala fof ko yiloyto caggal galle makko kala ko o balli ina sara makko o hummi ko boyani ko tan dewgal bibbe makko dido kadi o wuri e diine o mayi e diine Allah e besngu makko o yehi kanko e cuddido makko ha o jimi e yanande nulaado hay mayde makko ina yodi ngam o mayi ko o ma habbiri o mo juula hande kadi besngu makko fof nani do fof tawa mayde makko so wana samba bobu kono ina wawno tawa hay tokara makko e won fof ngalaado Allah wallimo suurimo besngu makko ina dari kanyum inni lotimo dum ko malu min de mbada nyaagi yo Allah wadanam ko wadanimo ko tan o hiwti o woni e wayde kanko biyannodo oto jimbe ngoyi o ronki fof nangude bojji makko ceerno mo haaji juwi yimbe be ari ha yettimo woni e waajade mo hamadal wi bandirabe minne dey won ko jinmi haalde mi wona bawdo haalde ni kono hande kam mi haalat o wi o baba ummido do hande minen dey ko hakke makko woni e amen kono minen hakke amen ala e makko kala to jinnaado heedananno besgo mum o heedani min don min ganda baba amen min gandi tan ko kanko ngati min e nyuji hamin jettido hande aduna fof ina andi gilli makko e amen o galle ko kanko wadi dum
minen fof ko kanko diwni min ko hande gontumi joom galle ko min tan maayiraamo ko kanko wonno suturo am kanko surno aybaji am kanko hippuno sudduno renno aynono minen fof miɗo jara bandiraɓe fof miɗo wiya yo Allah sur on no curduɗon moni onon fof hoto ɗum mon nyamande saka yoɓe yimɓe fof mbi amina nyonti won hen tinti galle ɓe yapati e hajuji mumen aduna duwa waɗa ngari ɓattina ina hirse ceerno mowaji sali o wi tawde o wirnama duwa waɗama ko waddino e julɓe ko gasi ko heddi ko duwiɗo fof yo hoor nde wonno ko kilifofal nde hay goto fawtani hen haydara yimɓe ɓe nyori kooti Demba Kume e Hammadi Salli ina belnuno labbe mumen mbayno hirsuɓe ne yero mabel ina addorno lahil ɗo waɗana tew ko non hotiri hande kam ala hen wurɓe mbaɗata yange mumen e janayse mayɗo takko e sira goto e mumen fof wayrata ko jamma solilima goto e mabbe fof jabata woyde e sara goddo o oto bonnude bernde mum kono goto e mabbe fof koko woyi ha lori gito mum gojji dande mum sali ɗum noon bandiraɓe musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gonel Media sikkela en kaniɗo tara meɗen e nder nde ɗo deftere taw ko deftere noddirtede ɗam Allah adi ɗam dende taw windi ɗum ko Dembel Sall ko ɗo jowten taw ko tara meɗen e alhamisa hande o capantati lewru mars hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e tati ɗum noon musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe haalirde Gonel Media kam e calsalde mum min dokki onadi ha alhamisa paɗo so hawre welede Allah ma en gartu gam jokkude tara meɗen ɗo e nden yo jam jogo mi jogo on kirene jam nde windiyankoɓe cufnde windiyankoɓe ko yewtere nde Gonel Media waɗanta on yontere kala e oɗo saaha